Iya, Marisa, Mas Rebe, Marisa, Marisa. Pada won salmini mama e dow inde cubalaagu kala e kadi ɗo yimɓe telli hannde waɗi dayre ɗo wona fiifiire ko dayre fiifiire ko gasi joni ko a 1901 duuɓi temedere duuɓi sappo e goho caggal muɗum ko a 1905 duuɓi temedere duuɓi jeeɗiɗi wonno ɗo ko waltude ndeɗo waltude noon ɗo gabi gonno ɗo nooti ƴeewno ɗo ɓiɓe subaɓe tekkatno sakata e munen ɗo cafaji nooro parto ndeno gurdam Samba Diawli beeli Samba Dembatal kaaliɗo sala munta yer gañangi Samba Diawli hotiri sisiɓe jiɓe gullal hotiri camɓe kaaliɗo sala hotiri guegueɓe beeli hotiri sarɓe ɗum ɗo joginoɓe fiifiri ko waɗe ƴella demba e jibi demba Ousmane Demba jibi Samba Ousmane Mamadou Ousmane Dieynaba Ousmane e Cirgal Ousmane Hammadi jibi Samba Hammadi e Demba Hammadi woni Samba Yodel Demba Yodel woni han kadi so ɗum ɗo ari ha ɗo ewa sukaɓe e ƴellaji tellima ene mbaɗa dayre amin gandi e yara hikka duuɓi temedde e duuɓi jeeɗiɗi la victoire labɓe ko ƴella hoɗo duuɓi temedde e duuɓi jeeɗiɗi koɓo labde e victoire ƴella ko temedde e duuɓi jeeɗiɗi e jogui ko arti ɗum kono ɓen jeeyi ɗum woni duuɓi temedde joyyi e duuɓi ɗiɗi nden kadi Matam jooɗi la vérité o yiɗi jooɗade kono haɓɓe ɓe jooɗi ɓe jahani ko temedde e duuɓi jeeɗiɗi ɗum noon sa darima ɗo ala haalde amma ko woni ƴella mi jogui ko jaabimami bisimilla ma won manam holno jiiruɗa hannde ñalawma sukaɓe pellital leñol ñalawma pellital leñol MC Mody MC Allahi no mbaɗani weeli kam saabu goho koɓe suwaɓe kadi kono ɓe noddi ko mawɓe on noddi Abdou Karim ko ministre nootima ɗum sappo e goho oto ne ara eɗen yettoɗo hen eɗen gonde e joom wuuro men eɗen gonde e sukaɓe meɗen beelama ko beelamma saabu so tawi ƴellanke cukalel noddi yaara duuɓi sappo ko foti ministre nootima ko ƴella fof notata sa noddi te aɗa noddi yimɓe nootima ko ƴella fof notata ɓiye noddi yimɓe fof nootima ko ƴella fof notata ƴella fof yiiɗi yumma baba nde ko kala nodduɗo nooti ko ene fof noddata hande noon ɓe nono jimɗi labtuɗi kommuɗi pewɗi kono ɓe yiyan hande ko laaɓi ko umme ministre ewa Abdoul Mamadou Hamme Kongo Samba Diéne Waldema Abdoul Mamadou tan Kongo Bou Moussa Siré Bou Moussa e Sule Bou Moussa to Waldema tan Kongo Bou Moussa on fay waali Siré Bou Moussa fay pellal Sule Bou Moussa on fay sague o woni Kongo Bou Moussa Bokhara ɗo Kongo Siré en ɗo Kongo Maham Kongo Amir Kongo Diaƴe Kongo Kudi Kongo Siré Kongo ji Bokhara Siré Bokhara ji Samba Dianga Diye Kongo Samba Diye Siré Samba Diye Débé Samba Diye Hamme Samba Diye Hamme jibi Kongo Hamme Asar Hamme Débé Hamme Amnata Hamme jibi Sourata Amnata jibi Ablaye Amnata Kumba Amnata Mamadou Amnata jibi Abdou Karim woni ɗon taɗo hande e mi weltima won merci
ko yettude Allah e julde nelaɗo makko Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Mi salmini bandiraɓe heɗotoɓe mi kala ɗo e joɗorde ƴella Palle Dande Maayo. Kikiɗe hande o oɗo kikiɗe ne weeli sifade, oɗo kikiɗe ne weeli haalde, oɗo kikiɗe mettani haalde. Nde won noon ko kikiɗe limtotoɗe e kikiɗeji, kadi ko kikiɗe jogorɗo haaltoyede janggo. Ngati kikiɗe Samba Sall en nde gummotoɗo nde 1979 hande eɗen gone 2021 hunde nde waɗi nebam, wadde hen nebam noon tawde hen nebam ɓuuri Amadou Mama. Ko adi foof oɗo kikiɗe waɗi kam gadda beño belemma noon e jogui tan koɗo tuggi kono alaɗo haaɗi. Kala bawɗo heɗade oɗo ñalawma andi ƴella heeɓi place mum hande e département mo Matam, andi ƴella ene wawi rendinde leñol ngol foof. ƴella ala taƴƴenɗe magal, ƴella ala politique, ƴella ala ceeragu, ƴella waɗi ko dental, ƴella waɗi ko subalɓe e maccuɓe munen e toroɓe munen e sakkeɓe munen e awluɓe munen e wayluɓe munen, ene wondi kadi gandanɗa mana e lawɓe munen. Ndeke ƴella ko ensemble wiyete e français e jaafoɗon. Ko heddi ko noon so taw wiyama yo ƴella awƴulana ɗum bettata yimɓe, so yiyama ɗo fifire ene waɗa ɗum bettata yimɓe, saabu ko ɗum ɗo wonno ƴella avant. Ko ɗum ɗo ɗon ñaguete fédération joni o yoɓe tinno ɓe naggay ɗum ɗo ha tiiɗa chaque année yo ɗum ɗo ko ɓuuri ɗum ɗo kadi yo watta ɗum beele ene nawe ɗo foti nawede, yettinede foti yettinede, saabu Allah rokki en sens en dañi sukaɓe joguiɓe ayaw habrirde, ene mbawi habrude en, ene mbawi heblude en beele mbawen yettade ɗo poɗɗen yettade ɗo, mbawen dañde ko poɗɗen dañde ko. Eɗen jetta hen Allah noon no fewi e kamɓe joguiɓe caméra ji ɓe e joguiɓe filmoɓe ɓe, eɗen mbiyaɓe yo Allah junnu balɗe moƴƴina battade, saabu koɓe mbaɗat ɗo ko hande jogui aduna o wiyete ko média en. Média ko journaliste, soɓe ngala e leñol ho leñol ngol mayat. Journaliste ha ƴella, télé ha ƴella ko ɗo tan woni. Gandon ɗo wiyete ko ƴella TV, ɗum kam gandon ɗum kadi ƴella dañi télé huccide amen ɗo ko télévision mon jeeɓoy min e sahaji garoji mon jeeɓoy min e aduna o foof. Hamin jetta Allah noon, hamin jetta ɓamtare gandanɗa mana Mody Louty baɗɗo oɗo ñalawma o e wiyete MC, min mbiyamo Seydi Gueye. Nde won noon ko ɗum ɗo tan woni komin panno e makko, o waɗi ɗum. Neɗɗo ene wawi wonde rappeur, ene wawi tawa rappani, tawa kadi reppani, kanko ko rappeur mo reppani. Minnene Alpha Oumar Ceerno Mbaggu so wiyama Samba Sabara yoni commentaire jarani ken haale. Oɗo Mbaggu noon nawi en foof, nawi en Europe, nawi en Asie, nawi en États-Unis, nawi en partout dans le monde. Kono eɗen jiiɗi artuɗo e saaha foof hono ni kawren hen, dañen hen belema, dañen hen gartam, dañen hen enɗam, dañen hen gandanɗa mana ko weeli. Ɗum noon bandiraɓe mi wasa jurnade hen, saabu won noon renduɓe peccat so jeyɗo ardi nawa. Eyyi mi Samba Sall mbiɗa jogui weltare ɗo ala ɗo haaɗi e aduna, ala ɗo haaɗi foof. Gati hande ɗo hayso taw mi yalti aduna mi yiyaka, ayawam yiyama ɗo, haalam yiyama ɗo, golle amen jiyama ɗo, mais ñalawma ma ar mamin kaltoye golle amen e peeje amen e gueɗe amen, taw noon koye tawtorede guure saraji gonɗi ɗo ɗi foof. Kamɓe fof ɓe tawa tugge bosiyaɓe ha Horka Ƴere, ha Gassambiri, ha Semme, ha Wawnde, ha Ballel, ha wiyamma ko ɗo woni gandanɗa mana Sange, ha Wuuro Sidi Diadji Jeguete Almami, hay goto heddaki. Min mbiyon bisimilla moon bandiraɓe e ƴella Palle Dande Maayo. Assalamu aleykum rahmatullah.
sifoto ko jarnade on onon Diallo TV e golle ɗe mbatton ɗe ko golle payodinde golle ɗe ganduɗa aduna foof ne yeeɓa ko waɗi foto onon ko wadde on encouragé e duwana ɗon yo Allah junnu balɗe moɗon Allah junna télé ɗe heddi par rapport e journée hannde o ko weltanade MC Mody e weltanade groupe pellital leñol mo ganduɗa woni hannde koye 5e anniversaire muɗum waɗi festival mo ene wiye Diallo festival ko concept kesso ko initiative kesso donc initiative momin mbatta momin jonni momin beltini donc ɗum ɗon vraiment minen kam ko hamin mbaɗaɓe conseil yoɓe continue ha festival o wonti festival international hankkadi kam déjà kam fuɗɗima ni fuɗɗima wonti festival international par ce que aɗana wonno ko ƴalla tan hande wonti Sénégal wonti Mauritanie donc déjà fuɗɗima wontude festival sous régional no wayade ha wonti intercontinental ha wonti international ñaganade ɓe hen moƴƴere vraiment aussi ko banggal cosaan o ko ɗum wurnata cosaan par ce que en jii hande e téléji ɗi ko yaltinta hen ko moɗodiral pini so ƴeewi koltuji men ko ɓuuri hen hewde waylima moori men ko ɓuuri hen hewde waylima hono ɗiɗo culturage sone mbaɗe ɗiɗo cosne sone mbaɗe ɗiɗo reportage sone mbaɗe ɓornude meɗen ene hollire cosaan men ene hollire mboɗo sikki ma waɗa ko walli no fewi surtout e jamanu garowo o ma wallu yimɓeɓe donc ko hunde moƴƴere vraiment ndemin mbattaɓe remercier sabe ko belema mawɗo woni belemo o weltanade MC Mody mo ganduɗa o jeeyi sababu hande oɗo kikiɗe kadi kala dendagal ƴellankoɓe ene ñagonoma Allah moƴƴere nde juura balɗe o moƴƴino battande e tan ɗum ɗo hande ko nawi image ƴella ko yano hande kadi ɓeydi kadi image ƴella par ce que ɗum ɗo ko ƴella andi mo wawno wadde tan o haaɗa e rabo mais o jilli hen ɗum ɗo nonde koko hunde mawde banggal ko faari wuro ngo sino hamin jarno bandiraɓe ƴellankoɓe foof hay bandiraɓe ɗum foof on jarama merci beaucoup konko Bou Moussa o fayi waali Siré Bou Moussa o fayi Pandal Sule Bou Moussa o fayi Sangue Bocar no Sule Ndiaye Siré no Sule Ndiaye Sule Bocar Sam Bocar ɗo ko Sangue wimoni konko Bou Moussa on wiyani noon Bocar en ɗo konko Siré en ɗo konko Maham konko Amel konko Diadio konko Kuɗi konko Saboy konko o e Siré Bou Moussa Djibril Bocar Siré Bocar Djibril Samba Bocar Samba Diang amnata Mamadou amnata e Coumba amnata Mamadou amnata wiya Daouda Mamoudou on jibini o ɓe gandi on wiyete Abdou on jibini Abdou Karimou kono noon hol yon wiyete Nourou kadi eɓe gandi ko moƴƴinɗo so arama e leydi he eɓe gandi holo Nourou donc mbaɗa salmina dendagal yeɓoɓe Diallo TV on calminama onon kala kuuɓal kadi vraiment ko plaisir mawɗo arde ɗo e Diallo puisque mo ligguittoɓe ko Diallo Dia woni MC Mody MC Allah donc mbiɗa wawi wadde présenté noon mbiyetemi ko Alassane Gueye artiste comédien mais en même temps kadi ménageur pellital leñol donc ko beelama mawɗo arde ɗo hen kadi aussi e ɓoyde suivre télé ɗe franchement parlant donc Diallo TV mi ɓooyi suivre ɗum guila hande soir donc so mbaɗi kam introsé wadde donc ko beelama mawɗo wonata yam en tout cas mi salmini dendagal yeeɓa kadi aussi min mbi hikka woni niveau national ne mbawi wiide mais ñaagui ɗon inchallah ɗo mi wuri te woni niveau international donc mi salmini dendagal jeeɓo kala mi salminima mi juurima mon frère
calmini yeɓoɓe ƴella TV fof hande kadi Allah addi en ɗo e ƴella vraiment machallah en tawi ɗo maayo no hewno waade ni no subalɓe kewno wadde ni en tawi ɗum ɗo hen en tawi ɗo laaɗe en tawi ɗo sukaɓe en tawi ɗo dendagal kene jirwina cukaku kene jirwina fina tawa meɗen hande noon oɗo délégation garɗo e inde monsieur le ministre de l'environnement et du développement durable Abdou Karim Sall so tawi min kucciti e ƴella TV amin jogui komin kaali ko wiide vraiment wayno wayanno ƴellankoɓe eɗen gandiɓe eɓe manta e pinal eɗen gandiɓe eɓe manta e famamuya eɗen gandiɓe eɓe manta e daranade wuuro ngo ɗum noon hande so tawi en gari ɗo e ƴella en jii ko waɗa ɗo ko mbawɗen ko yettude Allah mbaɗen seede men ƴella TV hollude vraiment wayno wayanno en garin ɗo laabi kewɗi en gari ɗo ko duuɓi kewɗi kono ñalawma hande no tawren ɗo ni eɗen mbawi wiide wonko ɓeydi kadi eko tawanɗen ɗo ko alhamdulillahi rabbil alamin ruttaki caggal ɗum ko wiide sukaɓe yooɓe jokku golle ɓe nangga e cuɓalagal ngal ɓe nangga e fuutankagal ɓe nangga e cosaan o eɗen jetta Allah eɗen jetta mawɓe duusɓe délégation Abdou Karim Sall mawɓe men wadɓe fayida duusɓe en waɓe no Harouna Thiam en waɓe no Demba Coulibaly en waɓe no Barou Mbalɓe en mawɓe woɓɓe ɓe ganduɗa hande gari e wondude autorité ji men waɓe no Safiatou Diagne au conseil de collectivité territoriale chargé de mission Alassane Mbengue en Ibra Sogo en Nourou Sall en dendagal mone immo horko ƴere ara tawa arata ko yonude gari hay goto heddaki toon ɗum noon ko wi tan vraiment min beltanimon oɗo kikiɗe hande weeli eɗen garanno en mbaɗi ɓeetu en tawi tigui tigui ƴella ɓenni ɗo wonno ɗo e cosaan ɓenni ɗo wonno ɗo e culture ɓenni ɗo wonno ɗo e pellital ɗum noon Allah jarama on jarama yettori mun vraiment hande kiiɗo ko kiiɗo MC Mody gorko mo Jella Palel Dane Maayo kiiɗo machallah hande sukaɓe bittel naɓe gaari eɓe gardi e doole ko fifir e cosaan hono fabamal ɓe mbi noon halpulaar yima ko kala mo yiya ko Allah waɗi ɗum hande o kiiɗo no machallah o yettere Allah hamin jetti Allah kada min jetti julɓe MC o machallah kada min jetti gari yimɓe arduɓe Abdou Karim Sall min mbimo min mbi bisimilla maɓe ɓe mbimon neɗɗo noon kala waɗa wonde assalamu aleykum wa rahmatullahi o noon ko haali siide suudi men Jella Palel Dane Maayo on salmini mono fof inde mum e yettori mum yo assalamu aleykum on calminama Ƴella TV bon hunde fuɗɗima e jaam nana yaa ha joni bon min gari hanki et puis ha joni alhamdulillah Allah ne yette no fewi min jetti ƴellankoɓe e waɗɓe programme o foof hunde nan rewi lawol ha joni min jetta Allah e yaaru yeeso par ce que haaɗani ɗo tan ko wawi wonde hen foof emin jetta Allah quoi et puis hunde ne weeli machallah assalamu aleykum Ƴella salamu aleykum diwan o foof hay goto min goppani vraiment min gari min tawtorama hunde en tant que producteur par ce que Palel Dane Maayo record min foti wadde installé bagage uji ɗi foof mais kadi en tant que rapport par ce que concert o mon waɗen participé là mais vraiment no min jiiɗo ni nice MC Mody ko min jiyatno e makko gila min garani ɗo kadi komin garɗo ho min tawi ko ɓuuri ɗum quoi par ce que vraiment ko neɗɗo joom respect par ce que sa daari programme o rek ma yiɗume programme ɓuuri ngo fof ari norima gila chef de village hay monsieur le maire ha n' importe qui kala poɗɗo arde ari vraiment kadi affaire o yooɗi fewi cosaan o rewi lawol awƴal ngal ko nice organisation normale vraiment ɗo kam fof ko nice quoi fof ko nice vraiment noon no fo deme beltinimon kadi ha woni gonga dewɗa men assalamu aleykum salmini on goppo inde e yettore mum ko min bittam ko Sista Beera gummin ko fana e ndoro galle Allah bon saɓa ari han sababu MC Mody comme jeune talent c'est la première fois mbiwaɗe dépassé fana e adde oga côté Ella hunde c'est très important dal en tout cas mi jangiɗo komi meeɗa yiide et en plus la mi yiiɗo kadi kam aussi kam meeɗa yiide en tout cas hunde ma waɗi réussir machallah meeɗa yiddal ko ene hen
mais mi salmini on yetti juuɗe ɓe ñamre on duwa o rek par ce que mo jeune talent mbiɗe première fois adde game o dal duwa o rek merci. Bacani Balamani